Jam Geno Waali fini weete men, ñande hoore biir 16 mbooy 2024. Ina hawre 6 koorka 1445 fergo. Konnguɗi daɓɓi, jirlo yirlooɗe e ngaaɓdiiji. Fulɓe ina njogii teskuyaaji keewɗi e jawdi. Yeru, so Fulɓe ina cooda daaba, eɓe keewi hooynaade weeyo. So ɓe njiyii beeyooje, hono ndiwri ñaamoori teewu, eɓe keewi haaytude soodde oon daaba walla ngeen nagge maa nguul dammuwol. So ɓe kooyniima weeyo, ɓe njiyaani beeyooje, so ɓe kawraama, ɓe coodat oon daaba. Kamɓe eɓe njogii teskuyaaji keewɗi e jawdi, teeŋti e bannge jirlo yirlooɗe. Yirlo yirloonde tigi woni leeɓi pirlondirɗi hakkunde leeɓi ɗi wayno ɓunndu ni. Ina heewi wonde e hoore jawdi walla e keeci mum. Kono yirlo yirloonde ina wona e ɓanndu fof. Fulɓe ina njogii heen teskuyaaji keewɗi fodde ɗo ɗe ngonata e ɓanndu e to ɗe kucciti. Ngaaɓdi ko maale teskaaɗe e jawdi. Foti ko jirlo yirlooɗe walla wonaa. Yeru, yoga e pate ɓalli walla kuunaali walla luuraago walla tago ɓanndu walla jikkuuji e ko nanndi heen. Fof ko ngaaɓdiiji, ina heen moƴƴi, ina heen bonɗi. Kuɗol Yero Dooro Jallo, yo yurmeende Geno won e makko, kanko e denndaangal maayɓe, e daande Maymuna Umar Jallo mo Heelaŋŋe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.